ينمو ويفوق، فمع القرآن ترى العنوان مجمع حلقات الفاروق. اسم بين الأسماء مرموق يعطاه صدى. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنعم علينا نعمة الإسلام، والقائل: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على نبيه محمد صلوات الله وسلامه عليه، القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وبعد، أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية المسلم لأخيه المسلم في الدنيا، والتحية التي اختارها الله لأهل الجنة في الجنة، ألا وهي قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل كل كلمة أقولها هنا خالصة لوجه الله الكريم، وأن يجعلكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد هذا أيها الإخوة، عندنا المحاضرة ألا وهي بعنوان تذكير نعمة الله أو نعمة الله على العبد. فهناك كثير من الناس قد أنعم عليهم نعمة، فكما يقول عز وجل: وأسبغ عليكم نعمة ظاهرة وباطنة. فهناك بعض الناس الله عز وجل أعطى عليهم نعمة وفضل عليهم على كثير، ولكن هم لم يشعروا بهذه النعم ولم يعترفوا بهذا النعم، فكذلك هم لم يعدوا حق هذا النعم. فكما قال عز وجل: وما قدروا الله حق قدره. فهناك البعض، نقول قليل منهم، رزقهم الله وأنعم عليهم وهم شاكرون على تلك النعم. لذلك يقول الله سبحانه وتعالى عندما أعطى هذا سليمان ملكه لم يؤته لأحد. سليمان يقول، الله هو الذي قال لنا على أن سليمان قال: هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Idan, musidɓe julɓe, en yetti Allahu jalla wa ala, mo anndanteeɗo mo neemini en neemaaji ɗi anndanteeɗo mo ko heewuɗi jokkondirɗi e dow meɗen. Neemaaji ɗi anndanteeɗo mo, musidɓe julɓe, si en eɓɓi limugol ɗi, kontugol, en waawa huɓindaade ko embere jelu ko Allahu azza wa jalla neemini en kon e neemaaji, en waawataa anndude, wonaa hannde, wonaa janngo, wonaa ko arata. Tawde Allahu inni en wondaneede mo dey o neemini en, haa o inni en: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si on eɓɓi limugol neema ko Allahu azza wa jalla neemini on kon, yo on kontu, anndon, on waawataa ɗum huɓindaade, anndon embere neema ko Allahu azza wa jalla neemini on kon. Idan no ɗuuɗi, musidɓe julɓe, ko ɗum si Allahu azza wa jalla inni en, si on eɓɓi limugol embere neema ko neemini on kon, on anndataa. No jeyaa non ko ɓuri mawnude e neemaaji ko Allahu azza wa jalla arkise bani Aadama on, woni tagugol mo, waɗa mo julɗo. Ko ɗum ɓuri mawnude e oɗo neema. Si Allahu tabaraka wa taala no waawno ma tagude waɗa kullil, o waɗaali. Bal mo waawno ma tagude kadi, o hokkataano mo peewal, o hollataano mo laawol ngol, o yilta ma e laawol ngol. Kono laala, Allahu azza wa jalla tagu ma, arkisu ma kañum kadi honɗum? Neema diina wiyetee ka Islam. Idan ɗum ɗon ko neema gandanteeɗo ma. Hay yettuɗen Allahu haa janngo en waawataa gaynude. Ɓaawo ɗon hiɗen juula, torano e dow annabaajo on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɓe anndanteeɗo ma kamɓe maakani en. Wondaneede ma kala mo Allahu tabaraka wa taala faalana moƴƴere nden, yufaqihu fi din, Allahu azza wa jalla faamine mo ko nde diina. Kala mo Allah on faalana moƴƴere ko o jogitii kon, aljanna on, dandeede lette qabru, dandeede sonja darngal, naɓe ko aljanna tawa hasbaaka, kala mo Allah on faalna ɗum ɗo, o faaminde ko nder diina. Ko ɗum waɗi, si goɗɗo towni junngo, miɗo mari galle ɗiɗi, an e min na en gootum, en fotata. Miɗo mari rewɓe nayo, an e min na en gootum, en fotata. Miɗo mari ɓiɓɓe nanngam, an e min en fotata, lan ɓuru ma. Innu wallahi a ɓuraa lan. Ɓurondiral, wonaa miɗo ɓuru ma galleeji, wonaa miɗo ɓuru ma ɓiɓɓe, wonaa lan ɓuru ma conci, wonaa lan ɓuru ma magasinji, wonaa lan ɓuru ma mbuuɗi waaliiɗi. Lala. Ɓurondiral ko ɓurɗo mo ko diina wo, o ɓurii ma. On ɗon la shakka o hikkoto yeeso ma ko aduna wo, ko laakara wo, o hikkoto yeeso ma tun. Ko ɓurɗaa mo wo e piiji. Si tawii a ɓuraa mo diina, ya waaw faamude haray oo ɗoo hino ɓuru ma. Ko ɗum Allaahu inne wonde neede ma, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah on inni ko onon yo yimɓe, ya ayyuhan nas, onon yimɓe, inna, ɗo min Allahu nde, khalaqnakum, min tagi on, waɗi on, min tagi on min dhakarin wa untha, min tagi on e gorko e deyel. Kono noon, wa ja'alnakum, waɗi on shu'uban, gori, leñi leñi. Ɓee ɗoo ko Olofuuɓe, ɓee ɗoo ko Fulɓe, ɓee ɗoo ko ɓe Gambiyenɓe, ɓee ɗoo ko Maliyenɓe, ɓee ɗoo ko Sinuwaaɓe, ɓee ɗoo, ɓee ɗoo, ɓee ɗoo, ɓee ɗoo ko ɓe huunde kaari. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Allah on ko fii honɗum? Allah on addi laamu sababiya. O inni li ta'arafu, ko fii yo on anndindir. Ko ɗum tumi waɗi ɗum ɗon. Idan ɓay a waɗi ɗum Allah on. Ko honno men anndata ko hombo ɓuri? Allah inni, "Inna akramakum inda Allahi atqakum." Ɓurɗo on teddude, ɓurɗo on himmude, ɓurɗo on jogitaade jaahu, ko Allahu tabaraka wa taala, naa ko yimɓe ɓen goy. Ɓurɗo mo teddude on, ko Allahu on. Ɓurɗo mo teddude on, ko Allahu on. Ɓuraaɗo yiɗeede on, ko Allahu on. Hikkoytooɗo yeeso, ko Allahu on. Atqakum, ko on ɓurɗo hulde Allahu tabaraka wa taala. Idan en faami, wonaa ɓurɗo mo jawdi on hikkoto yeeso ma, wonaa ɓurɗo mo e rewɓe ɓen, wonaa ɓurɗo mo labeede on, wonaa ɓurɗo mo galleeji, wonaa ɓurɗo mo ko yowiti e piiji aduna. Yo ɓe waaw faamude de ɗum ɗon ko cuɗaari non, aroye ñande goo ko lannata. Musidɓe, ɓaawo wonde anndanteeɗo ma en juulii e dow annabaajo ɓen, ɓe anndanteeɗo ma maakani en ɗiɗo konnguli. Mi tori Allahu azza wa jalla nde o wallitoto walan kala konngol ngol anndanteeɗo mi wolde ɗo yeeso mooɗon. Yo taw ko sabi Allahu tabaraka wa taala mi woni e wowlirde. Mi tori Allahu azza wa jalla nde o tawnata on. Onon ɓe tooɗoran ɓen e nokkuye sertuɗe e aduna o, ino heɗito yewtere nden. Yo Allahu azza wa jalla ƴettu on, tawna on e ɓe ɓe anndanteeɗo ma ɓe heɗitoto yewtere. Ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon ɓe gollitira. Yo Allahu tabaraka wa taala tawnu en e maɓɓe. Tawna on onon kañum kadi e maɓɓe. Ɓaawo ɗum ɗon, musidɓe julɓe, wi'uɗen yewtere meɗen nden hannde ko anndintingol neemaaji ko Allahu tabaraka wa taala neemini e en. Woni fii yo neema ko neemin maa kon yo tabitu duumo, no woodi sifaaji ɗi haanuɗaa siftoraade. Fii neema ko Allahu tabaraka wa taala neemin maa kon fii yo yahu, hannde kadi yaha, no woodi ko dow waɗaa siftorde. Ko ɗi woni ko yewten ko hannde. Fii kala innuɗen, hino e yimɓe goo ɓe anndanteeɗo ma Allahu azza wa jalla no neemini ɓe neemaaji. Kamɓe ɓe anndi ɗum, Allahu on no neemini ɓe, ɓe yetti Allahu on, jarni Allahu on e muuɗum. Wano Annabi Suleyman, nde Allahu azza wa jalla okkornoo ɓe laamu, ngu okkoraali hay e gooto. Annabi Suleyman laami jinna, laami yimɓe, laami henndu. Kala huunde Annabi Suleyman kanno ɗo laami. Kono Annabi Suleyman inni, "Hadha min fadli rabbi." Ɗum ɗo dey ko e ɓural joomi an. "Liyabluwani a ashkur am akfur." Mo jarribaade la ndaaranmi, si tawii mi yette mo, kaa mi yedde mo. Awa an kadi jonnaaɗo, Otowal ngal ko jarrabuye, jonnaaɗo galle ɗen ko jarrabuye, jonnaaɗo société on ko jarrabuye, jonnaaɗo ɓiɓɓe ɓen ko jarrabuye. Kala wo huunde nde henndiɗaa, tawi ɗa ɓurdi ɗum ɗimmo ma, ko jarrabuye. Allah o no ndaarde ma, si tawi a yette mo, e si a yedday mo. Ɗum Allah o inni, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." Neema ko Allahu azza wa jalla jonnu ma kon, wowlu, waɗa reconnaissant hakkunde ma e Allahu tabaraka wa taala, qirritoɗa, inna de mi yettima an yo Allahu tabaraka wa taala. Nda annabi Musa alayhi salatu wassalam, nde ɓe andantede ma ɓe immino ɓe yehi e oɗo, ndi ɗo leydi wiyetendi e Madiyana. Ɓay ɓe hewti ɗon, ɓe tawi e worɓe hino ƴoogo ɗon e woyndu. Tawi noon sonnaaɓe goo hino pottiti ɗon, no habbaade haa ɓeeɗa gayna ƴoogude. Subhanallah, ɓeeɗa ƴoogi haa gayni, ɓe ombi. Tawi noon uddaalo ngon ko ombirte kon woyndu ndun, ko sukaaɓe 40 townata ɗum ɗon. 40 personnes townata uddaalo ngon. Ɓen ɗon ombi yehi, jiwɓe ɓen annabi Musa inni ɓe, "Ene, onon kadi on yahata ƴoogon?" Ɓe inni, "Men wawata ƴoogude ɗo haa ɓeeɗa gayna, hatta yusdiya ri'a. Si ɓe gayni ɗon men yaha, men ƴooga." Annabi Musa immi yehi, rondi hayre nden, towni nde, wallini nde to. Annabi Musa ƴoogani ɓe haa ɓe gayni, ɓe yarni dammi ko ɓe addorno kon, ɓay ɓe gayni yarnude. Annabi Musa yehi e ley lekki jooɗi ɓaari. Ɓe inni, "Joomi an dey, mi andi a nemini lan. Rabbi lima anzalta alayya min khairin faqir. Ma ilayya min khairin faqir." Joomi an, nema ko jippinɗa kon e dow an, alayya. Nema ko waɗɗa kon e an, an yo Allah on. Mi iigoy, kono hay jooni ko mi baaso, miɗo toro ma ya ɓeydanan, an yo Allah on. Idan, en yii kamɓe tigi ɓe qirritike nema ko Allahu azza wa jalla okkornoɓe. Mais, ndaare noon jooni, yeddooɓe nema ɓen, ko honno ɓe sakkitorta? Yeddooɓe nema ko Allahu tabaraka wa taala nemini ɓe. Musidɓe, no jeeya e ko ɓuri mawnude nema ko bani Adama nemina. Annabajo on alayhi salatu wassalam, ɓe makane wondanede mo dey. Allahu azza wa jalla, annabajo make wo, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragha." Ɓe make wo nemaji ɗiɗi no ɗo. Allahu tabaraka wa taala no nemini ɗum jeyaɓe ɓen, kono ɓe welsindi e ɗin nemaji. Woni nema cellal e nema hettare. Musidɗo julɗo, cellal ko gollante ɗum sanga nawnuɗa. Idan nema cellal, ɗum ɗon ko nema mandanteɗo ma ɓurɓe hewude ɓen, no welsindi e muɗum, ko waɗi ko nde ɓe nawni o, ɓe andita ene lon duwa juulude e waktu. Ko nde ɓe nawni o, ɓe andita ene yomi hebilo mi maayi woni. Ko nde ɓe nawni o, ɓe innata he yomi accu fiimugol ngol. Ko nde ɓe nawni o, ɓe inna he yomi accu yarugol ngol. Ko nde ɓe nawni o, ɓe innu he yomi accu hunde kaari. Hanki miɗo jooɗodi e ceernooɓe, tawi min jogiti réunion. Woɓɓe inni o, ɓe gollondirno e woɓɓe, ɓe ñawli ɓe kaalisiiji. Ɓen ɗon non jooni neeɓi saliiɓe yoɓude, tawi hino jogiti. Moɓɓen non ɓe andanteeɗa mo no ñawli ɓe ɗa no mari boutique. Ɓe hooti jemma, ɓe waali. Te ɓeya noddi haa ronki yo hettu kun mun kun, oya sali jontude. Neeɓaali seeɗa ɓe soki boutique on, o huɓɓi yiite. Kono Allahu azza wa jalla walliti ɓe seeɗa sumi. Bimbine ñande, ɓe noddi ɓe ɗa, arane kaalisiiji moɗon ɗi. Nani? Hanki jemma, boutique an on sumi. Idan, est-ce que en yii? Ko si yehi haa ɓe yi'i nema on iwi, ɓe andita noon ko ɓe joginoo kon ko nema. Andi oɗo ko yoɓitiri mo ñawlino on, ko hulugo si tawi na oɗo immini kono sunnana mo nokku on. Ay, tawi la oɗa, wona kanko o anda. Kono ɓay ɓeeɗa kadi yi yiite ngen huɓɓi tun ko boutique ɓe ni, he, miɗo jokka ɗe ɗo fof, balɗe yomi yoɓu ñamanande, mi salike yoɓude ɗo huɓɓi, awa yomi yoɓitunani. Si na ɗum hara on gi perde jooni, ɓe ƴetti, ɓe yoɓiti oya. O hetti kaasiji makko, ɓe yehi laawol makko, o yehi laawol muɗum. Idan, musidɓe julɓe, nema mo Allahu azza wa jalla nemi ma on ko daiman ko ya andi tumo. gollon e neema on, hara accaali haa o yaha anndita. Won annabaajo maakiri non, ɗii ɗoo neemaaji ɗiɗi ɓurɓe heewude yimɓe ɓen no yeggiti ɗi. Woni neema cellal e neema hettaare. Musiɗɗo julɗo, waktu ma on, hettaare ma nden, ndaaru si ɗa jogiti hettaare. Tawa alaa occupation, a sokaaka, a nanngaaka, ndaaru ko honno liibirta fii yaa waaw rewde Allahu tabaraka wa taala. Ndaaru an Allahu azza wa jalla, walaama ko hôpital, no okkuma hettaare. Allahu azza wa jalla sokaama ko nder kasooji, mo okkuma hettaare. Allahu azza wa jalla lorraama lorra ko anndanteeɗo ma ɗon kay heɓre hettaare. Bal Allahu azza wa jalla no okkol ma cellal, ko wiyetee assihhatu, okkol ma hettaare, ko wiyetee kon alfaragatu, woni hettaare. Ɓaawo nde anndanteeɗam Allah okkoriima ɗum ɗo, mi lanndo ma musiɗɗo julɗo, an yo banndiraawo, an yo kotiraawo, an yo goreejo, an suka, ko honde tuma wayruɗaa fontude Qur'aanul Karim? Sa wiilan ko hanki, ɓernde ma nden yoori. Sa wiilan yontere, ɓernde ma nden yoori. Si a wi'ilan musiɗɗo julɗo, iɓe warda fontude Qur'aanul Karim jannga lewru, musiɗɗo hare anndu a maayi. Hee, no woodi fureeji heewuɗi wonɓe e jinndude e tummbere yimɓe ɓen, ɓe ɓe maayiino neeɓi, ɓe ɓe maayiino neeɓi, ko ɓe woni e jinndande, ko tawde yimɓe ɓen faama ɓe maayiino, hare no ɓe suurino ɓe neeɓi. Si tawii julɗo, wi'uɗo ko julɗo, wayri janngude Qur'aanul Karim ñallal, a fontaa Qur'aanul Karim jannguɗaa, haray anndu a heɓii nawnaare. Balɗe ɗiɗi, balɗe tati, anndu ɓernde maa nden korni. Si ɓernde korni, goonga naatataa e mayre. Si goonga naataali e nder ɓernde, werde joom ɓernde nden ko yiite jahannama sutii. Yo Allahu azza wa jalla dandu en. Musiɓɓe, ndaaren, Iblis, Allahu azza wa jalla okkorne mo neema, seytaan. O mo wiyeten, yo Allahu dandu en seytaane, seytaane, on seytaan mo anndanteeɗam hiɗen toro, yo Allahu dandu en mo. Hiɗen inna qul a'udhu bi rabbil falaq. Hiɗen mawlo a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Hiɗen mawlo yo Allahu azza wa jalla dandu en o. Musiɓɓe, neemaaji ko Allahu azza wa jalla neeminoo mo, waɗuno mo kanko e tummbere malaykaaɓe ɓen, tawi ko kamɓe jokkondirta, ko kamɓe naɓidata, ko kamɓe wondata. Ɓay non o yeddi neema on, ɓay non o yeddi neema on, Allahu azza wa jalla inni mo honɗum? An Iblis, ibi mi tagu ma ko nder aljanna hoɗuɗaa, bal mi okkii ma teddungal. Ɓay Allahu on non tagi Adam, inni Iblis, o wi'i naam. Allah inni sujjan Adam. Ibliisa inni, mi sujjana mo, ana khayrun minhu, ko min ɓuri mo moƴƴude, mi sujjantaa mo. Ko waɗi khalaqtani min tinin, khalaqtani min narin, khalaqtahu min tinin, wa khalaqtani min nar. A tagii mo kanko e loopal, min dey a tagii lan e yiite. Tawi non, musiɓɓe julɓe, yiite ngen hino ɓuri, musiɓɓe julɓe, yiite ngen tawi hino ɓuri, maa loopal ngal hino ɓurde nafoore yiite ko timmata 70 ɓural. Yiite ngen hino, loopal ngal hino acciri honɗum, yiite ngen ko timmata piiji 70. Kono na ɗum non immiren, na ɗum en yewteno. So en ndaari loopal, hino salligore, yiite salligortaake. So en ndaari loopal, hino darnire suudu, hoɗa e mum walɗa, yiite darnetaake suudu. So en ndaari loopal, hino moƴƴinire ɗon njandi. So en ndaari yiite, moƴƴinirtaake ɗon njandi. E piiji goo, e piiji goo, e piiji goo, mi inno no yehi haa 40 e ko fawi, ko anndanteɗo ma sen eɓɓi hakkunde loopal e yiite, tawen ko loopal ngal no ɓuri yiite ngen fes. Idan non Ibliisa inni ko min ɓuri mo moƴƴude, min a tagii lan e yiite, kanko non a tagii mo e nder loopal. He, Allahu inni, a, ko ɗum wi'uɗaa an yo Iblis? Awa ukhruj minha fa innaka rajim, wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin. Ibliisa yaltu ko nder aljanna, fii honɗum a yeddi neema an on? Mi inni ma Ibliisa sujjan mo, a yeddi lan a salike, ɓay tun a salike, neema ko mi okkorno ma kon, wuuridugol e malaykaaɓe ɓen, wuurugol ko nder aljanna, hannde kañum kadi mi jatti ɗum ɗon, yaltu ko nder aljanna. Ukhruj minha, yaltu ko nder aljanna an yo Iblis, ko waɗi fa innaka rajim, an ka raɗaaɗo, wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin, hino e dow maaɗa kuddi an ndin haa ñande darngal immita, Ibliisa immota ko an. Allahu azza wa jalla raɗi Iblis, o yalti. Sabu neema mo o jogitino, o yeddi. Ɓay o yeddi, Allahu azza wa jalla récupéré neema on. Ɓaawo ɗon, musiɓɓe julɓe, neema on Allah on jonni bammen Adam e yumma men Hawwa. Allah on inni ko an yo Adam, ko an yo Hawwa, awa dey o mo mi yaltini ɗo, ko gaño mon dey ni. "Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa." Honno "fala yukhrijannakuma", woto eto dey haa o yaltinon ko nder aljanna tampon. Hee. Ibliisa inni, mi rewanay ɓe kala nokkeeli fii yo ɓe yaltu ɗo, kadi ɓe tawtanmi. Neema on honɗum? I wi'i Iblis, neema on honɗum wontani e bammen Adam? Musiɓɓe julɓe, bammen Adama no yiltondira ko nder aljanna, hino ñaama ñaameteeji muɗum, hino ɗowɗino ɗowdi aljanna, hino hoɗa e galleeji aljanna. Allahu inni ko an yo Adam, ko satti wo satti, ngal leggal ɗa, hara on araali takko maggal sakko ñaama ngal. "Wala taqraba hadhihi shajar", hara on araali ha takko ɗon sakko ñaamo ngal. Ibliisa rewi reweteeɗe ɗen fof, ari sowinsini ɓee ɗo bammen Adam e yumma men Hawwa. E ɗon anndi ko fii honɗum Allahu azza wa jalla haɗiri on yo ñaamu ngal leggal? Ɓe inni men anndaa ko honɗum waɗi. Ko fii wata on wonu malaykaaɓe, tawa on maayata, tawa on luttay e ngurdal, on heɓay laamu ngu lanndata. Ngal leggal, so on ñaamii ngal, on maayata, haray hannde kadi on luttay e laamu, musiɓɓe julɓe. Hee. Bani Adam e yiɗugol mo laamu, bani Adam e hulugol mo mayde, bani Adam e yiɗugol mo fowtaare, yumma men Hawwa jokki Adam. Pourtant ko o wowli kon no faamini, ha. Est-ce que en mettaako seeɗa? Hee, accu Hawwa. Ta naɓu en e ɗum, Allah on wi'i en wota ñaamu. Ɓuri essayen, tetten gootum pet ñaamen ndaaren. Hee, Allah wi'i hay si en rewaali ɗon sah, sakko ñaamen. Moodi min numa, essayen ndaaren gootum. Si tawi oɗa non haali goonga, tawi wo ko seytaan. Ɓe immi, musiɓɓe julɓe, ɓe yehi, ɓe cetti leggal ngal, ɓe ñaami. Ɓe ñaami, Allah on inni, aha. Ko an yo Adam, mi neeminiima neema, mi haɗiima e leggal ngal, ɓay non mi haɗiima leggal ngal, a immike a ñaami e leggal ngal. "Qulna hbita minha jami'a. Qulna hbitu minha jami'a." Yaltanee lan ko nder aljanna an, on fof mooɗon. Jippee yahon ko leydi, "fa imma ya'tiyannakum minni huda." Aray e mooɗon annabaaɓe, kono nodda on, aray e mooɗon peewal. Jippee yahon ko lew leydi. Subhanallah, musiɓɓe julɓe. Bammen Adam yaltinaa ko nder aljanna e neemaaji. Yumma men Hawwa yaltinaa ko nder aljanna e neemaaji. Sabu honɗum Allah on jattiti neema ko jonnunooɓe ko ɓay ɓe yeddi? Allah on jatti neema ko jonnunoo bamma Adam. An, Allah on jonnama neema, yeddaa mo. Allah on jonnama neema, yatoroɗaa mo rewɓe. Allah on jonnama neema, wujjiraa mo. Allah on jonnama neema, janforoɗaa mo. Allah on jonnama neema, wariraa mo yimɓe. Allah on jonnama neema, feetiniraa mo ɓiɓɓe yimɓe. Allah on jonnirama neema, wirtoroɗaa ɗum ɗon. Allah on jonnirama neema, on neema ɗon yeddita Allahu tabaraka wa taala. Bammen Adama jonna neema gooto, yo ɓe hoɗu ko nder aljanna, kamɓe e ɓeyngu maɓɓe. Ko satti o wota ɓe ñaamo leggal ngal. Bammen Adama yehi ñaami leggal ngal. Allah on inni ko an yo Adam e ɓeyngu ma e ɓiɓɓe ma fof, yalte ko nder aljanna, yalte. Ɓe yalti. An non e dolle ba ala naatoyde, ko bamma Adam yaltinira ɗon sabu bakkatu gootum. An ko bakkatuuji jelu jogitiɗa, hiɗa njaati oɗa, hiɗa reydini oɗa, hiɗa feetini oɗa, hiɗa bonni hakkille oɗa, hiɗa ñowi oɗa, hiɗa wari oɗa, hiɗa waɗi ɗum ɗa, hiɗa, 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 hiɗa. Ko dolle bakkatuuji jelu jogitiɗa fen ɗo, musiɗɗo julɗo? Ko jelu? Anda. Idan en yi'i bammen Adam, nde ɓe okkano neema haa ɓe gayni. Kono ɓay ɓe watti e neema on yeddugol lundo Allahu tabaraka wa taala, Allahu azza wa jalla jattiti neema on haa watti jooni bammen Adam hino maapi ko konngol honngol. Innata Allahu yaafano lan, Allahu inni fatalaqqa Adam min rabbihi bi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Allahu azza wa jalla longini bammen Adama konnguli. Ko ɓe wolta, ɓe tuuba, ɓe ruttito. Bammen Adama tuubi, rutti, yaafini. Allah inni, "Mi yaafike go e ella ala." Kono yalte ko nde janna, ko leydi. Yehe ko leydi, wuuron ton, tampon ton, sonjoɗon ton. Subhanallah, musidɓe julɓe. Subhanallah, musidɓe julɓe. Idan noon, ndaare yimɓe okkanoɓe nemaji. Ɓe yeddi nemaji ɗin, kamɓe kayen kadi ko honno ɓe wayi. Musidɓe, ndaaren Annabi Nuh alayhi salam, ɓe jogino ɓeynguure. Annabi Nuh e nder nden ɓeynguure maɓɓe, ɓe jogino ɓiɗɗo mo andanteɗo makko, kamɓe tigi woni ko jebini on ɗon jiwu. Kono kun jiwu, kun sali nema on, woni kun heɓi sans. Baabe makkun ko annabajo, kun heɓi sans jokkugol baabe makku, rewa Allahu tabaraka wa taala ha kun maaya, kun naata aljanna. Kono kun yeddi nema on, kun sali nema on, ɓay kun salike nema on, Allahu azza wa jalla inni wonnede mo Nuhu, moƴƴin laana, wasna'il fulka bi ayunina, moƴƴin laana kan haray lan aynuma, moƴƴin laana kan. Annabi Nuhu lesi laana kan, moƴƴini laana kan ha ɓe gayni. Allah inni ƴettu ɗiɗi ɗiɗi ukka ko nder laana. Annabi Nuhu ƴetti kala kullu e kala huunde, kala ko yiɗon ko dow leydi e kulloɗo, Allahu azza wa jalla newnani ɓe, ɓe ƴetti ɗiɗi ɗiɗi ɓe tumbi ko nder laana. Annabi Nuhu ɓay yi'i jiwo on eɓɓa arugol ko dow laana. Annabi Nuhu inni, "Ya bunayya arkab ma'ana," e maayo jiwun an, ar ƴawiɗen, jiwun an ar ƴawiɗen, ɓiɗɗo an aru ƴawiɗen. Hara a wonaali e ɓe hayreɓe hikka, e ɓe perdeɓe hande, mi torike ma, aru ƴawiɗen ɗo. Ko honɗum kun jaabi? Ɓay kun yeddude nema on, ɓay Allahu azza wa jalla addani kun nema, woni baabe makkun ko annabajo, kun yeddi nema on, Allah on ko honɗum inni jiwun kun? Allah on ɓay inni, humpiten annabi Nuhu inni yo kun aru ɓe yaada, kun jaabi, "Baba, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma." Qala la asima al-yawma min amri Allahi illa man rahim. Wa hala baynahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Ko inni, "E yo baba, ko honɗum faala ɗon? Ko yo mi ƴawu, ko laana, lala, min mi ƴawa ila jabalin, mi yaha mi ƴawa e dow fello juutungo, sa'asimuni min al-ma, fello ngo danda e lan, wiwɗo leydi ndin heeway ndiyan, awa si mi ƴawi ɗon, ko heewi wo hewtalan ɗon, sa'asimuni min al-ma." Subhanallah, musidɓe julɓe. He, annabi Nuh inni, "La asima al-yawma min amrillah illa man rahim." Hande ala daɗowo, hande ala sortotoɗo e ko Allahu tabaraka wa taala hoddiri kon, si wona omo Allahu azza wa jalla hoddiri, yurma e muɗum hande hisoy. Allah inni, "Wa hala baynahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin." Henji hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, woni ɓiɗɗo maɓɓe o, gorko on, henji ɓe kamɓe ɗiɗo. Honɗum ma honno waabilire molanande ari, rewtanimo ɗon taw. Annabi Nuhu hayli hoore, annabi Nuhu hucciti e laana kam, musidɓe julɓe. Aduna on fuɗɗi ino ɓulli to ndiyan no yalta ton. Ɗon andi ko honto ɗan atti yaltude? Ko nokku ko sagginirte ɗon. Allah inni, "Wa fara tan nur." Ko ɓe sagginta ɗon, ko yiite ngen ɓurata huɓɓude ɗon, ko leydi ndi maayi ɗon, ko ɗon taw atti ɓullita e taw. Allah inni, "Wa fajjalna al-arda uyuna." Min ɓulliti leydi ndin ɓulli ɓulli. Allah inni, "Wa fatahna abwaba as-sama." Min udditi dammuɗe kammu ngun, bima'in e ndiyan munhamirin yuppotoɗan. Allah inni munhamir, ndaaro, munhamir. Ko ala ko siqatil mubalagha, ɗan yuppo moƴƴa, munhamir, ɗan no yuppo, ɗan no yuppo. Allah inni faltaqal ma'u, ɗan ɗo iwri leyga, ɗan ɗo iwri dowga. Allah inni faltaqal ma'u, ɗan fotti. Ala amrin, e dow yamirore, qad kudir, ɗum ɗon eɓɓanoma. Allah inni wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. men rondi annabi Nuuhu e dow joomiraagal alluuje e pontinje woni e dow laana, men rondi mo kanko. Ɓe yehi haa e fello, wastawat alal juudi, fello wiyeteengo Juudi, ko ɗo wonno gare voiture, kan ɗon laana, musidɓe julɓe, aduna on alaa ko heɓaano maayo, fof heewi tef. Allah on in ɗan dow ga, e ɗan ley ga, ari haa ɗan fotti, faltaqal maa'u, ndiyan ɗan fotti. Ala amrin qad qudir. Ko ɗon non o paykun wi'uno, sa wi ila jabalin, mi yahay mi ƴawa fello ngon danday lan e ndiyan ɗan. Sa'asimuni minal ma. Ndaari de, musidɓe julɓe. Ɓay non kanko, o yeddi oɗo neema ko Allahu azza wa jalla neemini mo. Woni honɗum? Kanko Allahu azza wa jalla waɗi jooni baabe makko ko annabaajo. Baabe makko noddi mo e diina kan. Baabe makko waajike mo, holli mo, janni mo. O jaɓaali, ɓay o yeddi. Allahu azza wa jalla jatti neema on. Inni yo yahu. Yo annabi Nuhu yahu. Kanko non o yahata. Allahu azza wa jalla inni fa kana minal mughraqin. O laati e ɓe anndanteeɗo ko halkoto ɓen e dow muɗum. Kono Allahu inni, awalam taraw anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Allahu inni, he, kelo on yi'aali wonde neɗen Allahu azza wa jalla dey eltani on kala ko woni ko kammuuli e ko woni ko leydi. Allahu azza wa jalla eltani on. Allahu on non, wa asbagha alaykum ni'amahu. Allahu azza wa jalla juuri yuppi e dow mooɗon, o saƴini neemaaji makko ɗin, zahiratan wa batina, neemaaji feeñuɗi wo e neemaaji suuɗuɗi wo. Allahu azza wa jalla waɗani ɗum ɗon yimɓe ɓe. Idan en yi'i neemaaji ko Allahu neemini en kon, no e mum suuɗiɗi, no e men feeñuɗi, ɗe anndanteeɗo ma bani Adama on alaa ko o waɗata e majji ɓaade yettugol Allah on. Ko ɗum waɗi annabaajo on alayhi salatu wassalam, si ɓe yi'iino goɗɗo, tawi ko kamɓe ɓuri on ɗon, tawi on ɗon no jarriba huunde ko ɓe jarribaaka, oɗo ko feetuɗo, koyngal gootal o jogiti, oɗo alaa hakkil, annabaajo on inneno, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Nawnaare. Ma ɗum. Ɓurni lan e alhamdulillahi alladhi jarribor makko. O ɓurni lan e kathirin mimman khalaqa tafdila, musidɓe julɓe. Musidɓe, ndaaren kañ kadi oɗo wiyeteeɗo Qarun. Nde Allahu azza wa jalla okkori mo neema, subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Mi anndaa ko si tawi eɗen anndi Qarun, Allahu inni. Inna Qaruna kana min qawmi Musa fabagha alayhim. Wa ataynahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Idh qala lahu qawmuhu la tafrah, inna Allaha la yuhibbul farihin. Allahu inni he. Inna Qaruna, o yino Qarun, kana min qawmi Musa. Ko e yimɓe annabi Musa ɓen ko ɗon Qaruna woni ko jeyano. Bal Qarun, inna Qaruna min qawmi Musa. Qaruna ko e yimɓe annabi Musa ɓen woni ko o jeya. Kono Allah o inni, fa bagha alayhim. Qaruna o bewi e dow maɓɓe. O faami wondaneede ma jawdi ndi o jogitii ndin, ko kanko woni e waɗde tiktak golla ɗum ɗon. Allahu inni wondaneede mo dey, wa ataynahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mi okkori mo e jawle, caabiije, ko o sokirta kon tun, hino teddani dental sukaaɓe. Wi'en sukaaɓe 40, 40 personnes waawata rondagol caabiije Qaruna ɗen tun ɗe o sokirta ɗen. Ko honɗum wi'uɗen ko woni nder ton kon? Kono Qaruna o bewi. Neema mo jogitii on woni sabu haa o bewi. O yeggiti jonɗo mo neema on. Kono yimɓe ɓen ɓe ari ɓe laaɓa mo reedu, ɓe yewta mo, wallitoo mo, fii yo waawu konsortude, o jogitoo on ɗon neema, musidɓe julɓe. Anndal an ko wiyeten kon fen ɗo, Ko e ɓiire wicca mi woni heɓude. Awa musiɗɗo, ɓiiri wicca ndaara, si tawi na lakkere yaltata. Ka ɓiire wicca 10 000 o yalta, walla 5 000 o, walla 100 francs o, walla 50 o yalta. Laala ɓiire wicca ndaara men. Yalti, yaltaali. Aɓe ɓiirtani. Yalti, yaltaali. Idan wona e ɓiire wicca wonɗen e heɓude. Ko e arkise Allahu tabaraka wa taala. Karuna inni honɗum no musiɓɓe julɓe? Ko mi woni e heɓude kon. Ko Allahu azza wa jalla honno ko e gandal an. Innama utituhu ala ilmin indi. Jawdi ndi mi jogitini ko min woni e wadde gandal an. Technique an, business an, haa Allah on hoddiri honno kay haa mi réussiri. Ko min waɗi business yagal an haa mi réussiri. Allahu azza wa jalla ini hee. O bewi non. O bewi, o bewi, o bewi, o bewi, o bewi non haa ɓurti. Ɓe ɓeeɗo innimo, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Moƴƴinir, labina, wono Allahu azza wa jalla non labiniri e ma non. Moƴƴin. Wala tabghi al fasada fil ard. Ɓe inni, "He Qarun, wata ɗaɓɓu bonnere ko leydi." Nani? "Inna Allaha la yuhibbul mufsidin." Allah on yiɗa ɓe ɗo bonnooɓe. Rento, rento. Accu bonnere Qarun. O inni moodi, onon ɗum ɗuuɗi haala. Jawdi ko mi heɓi kon ko e gandal an, ko e économie an, ko min waɗi ɓiire wicca, ko min eti haa mi heɓi ndi jawdi ɗo. Allah on inni, "Ah, habbo mi holla ma yedduɗo nema ko honno wa'ata." Allah on inni, "Fa khashafna bihi wa bidarihi al ard." Min mutini mo, kanko wo e galleji ko o joginoo kon fof ko nder leydi. Nelaaɗo maaki, "Innahu la jaljal ila qiyami sa'a." Qaruna seerata, hino muta, hino muta, hino muta, haa darngal immite. Hande ni himo mutude, feendo ni himo mutude, himo mutude. Sabu honɗum? "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Annabaajo on wowlata ko welata ɓe, kala ko ɓe maaki ko ɗum woni. Nelaaɗo maaki, Qarun himo mutude, himo mutude haa darngal daro. Idan wallahi, feendo ɗo ni ni, Qarun hino mutude, himo mutude, himo mutude. O dartoke o ñande darngal ummita, musiɓɓe julɓe. Idan, ko fii honɗum o faamuno wondaneede ma jawdi ko o jogitii kon, ko kanko woni e gollude. Ɓay non o jonnaama neema on, o bewi, o yeddi, Allahu azza wa jalla jatti neema on. Ko ɗum wi'uɗen neemaaji ɗin. Ɓe inne wo, "Fa bi shukri tasdadu ni'am." Ko si a jarni, neemaaji ɗin ɓeydo, wa tadum, ɗi tabita. Wa bil kufri wal isyan, ko yeddugol neemaaji ɗin e lundagol Allah on, tazul, neemaaji ɗin yehirta. Yo Allahu azza wa jalla dandu en yeddugol mo, yo o dandu en yeddugol kañum kadi neemaaji ɗin, o wallito en, o tabintina en neemaaji ɗin, musiɓɓe julɓe, sina ɗum haray moƴƴa. Ndaare Imamu Shafi'i, rahimahullahu taala, tawi kamɓe, subhanallah, ɓe okka haqqille feƴƴitude e waawugol hunjagol. Bal kamɓe ɓe ndaare kaydiiɗi tun, si ɓe janngi laawol haa ley, haray ɓe hunjike kamɓe. Hannde kadi ɗon haconjina ɓe rewtooɗo, musiɓɓe julɓe. Kamɓe si ɓe ndaari deftere kono ɗuuɗi wo, ko ɓe janngo laawol, ɓe hunjike. Ɓe omba kadi, jang kadi ɓaawo, jannga non, jannga non, jannga non, haa ɓe gayna, haray ɓe hunjike nde fof, musiɓɓe julɓe kamɓe. Kono ñande goo, ɓe fonti deftere, ɓe janngi laawi laawi, ɓe ronku hunjaade. Ɓe inni, "La hawla wala quwwata illa billah." Awa min mi heɓi annde, ko mi wonno hunjagol ko yehi, ko honɗum waɗi? Ɓe immi, ɓe yehi e karamoko maɓɓe wi'eteeɗo Waki'. Ɓe inni, "Karamoko en?" Ɓe inni, "Naam, yo Shafi'i wowlu. Neema ko Allah on okko nolan ko yehi. Nde ɗo deftere mi janngi ɗum laawi laawi, mi ronku hunjaade. Wallitee lan." Ɓe inni wo wondaneede ma, "Shakawtu ila Waki'in su'a hifzi fa arsadani ila tarkil ma'asi. Wa qala, al ilmu nurullahi la yu'ti Allahu li nurihi al asi." Wondaneede mo dey, ɓay mi yehi mi wowlani karama kan Waki', ko mi woni e hunjaade kon iwi dey, neema on yehi dey. Ɓe inni mi, "Hee Shafi'i?" Ɓe inni, "Naam." Wo ya anndu ganndal e hunjagol ko neema non, Allah on okkata ɗum yeddoowo mo nani. Wo kisan mi miijiti, mi annditi, mi rewno lan feƴƴa, mi yi'i sonnaajo hino muynina ɓiɗɗo mum, tun yiitere an nden cikki e enndu ndun. Awa ko ɗum woni ko tampinimmi, haɗi mi hunjo feendo ɗo. Ɓee ɗoo le yiitere nden cikki tun laawol. Ko honɗum wi'uɗen o suka ndaaroowo haa yoodo, o mbelƴino. Maa ko honno wi'unoɗen kadi oya suka jooɗinooɗo ko nder otowal. Sonnaajo on no muyninde paykun kun. Sonnaajo on ɗaaynoke, ɗaayni tun. Wonɗo yahude voyage laawol woɗɗungol. Paykun kun tutti, suka on ƴetti. Hino muyna, hino muyna. Neeɓaali seeɗa ɗen anndi ko paykun muynata e mokoba wonaa gootum. Sonnaajo on yurni, hee, ko mbo woni muynude, tawi ko mo jooɗode woni mo e muynude. So a reenaaki on noon, ko baa o yettete. Allahu akbar, musidɓe julɓe, no hawni ha. Oɗo sonnaajo on immi taw o ndaaro tawi Alaaji en hino pooɗa to ley. La hawla wala quwwata illa billah. Idan, oɗo ley, Imaamu Shafi'i hawru e muɗum. Ɓe ndaara, ɓe ɗuytana neema ko ɓe jogitinoo kon. Ɗuyta, ɓe ronki wawde hunjaade. Subhanallah. Ko ɗum waɗi enen feen ɗo fii en hunjo. La hawla wala quwwata illa billah. Yaasi on ko yaltuɗaa wo, ko yer ko munniɗaa wo heɓuɗaa jam. Si a yehii kadi e laawol ngol, hiɗa ndaarde ley, ina ndaare mo, hey, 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 hey. Wala kaalisi tampuɗo ni, mo ndaara so hoccay cewɗi. Si ɗa yahude kadi ndaara dow, laƴƴe ga, ɓen hey kaajo feeti, hey, hey, hey. Feetino. Jooni o ko honno o geerata o hisa? Si o wii kadi yo yahu o ndaara yeeso normal, ko o yii wo tawe ko subhanallah e astaghfirullah, subhanallah, astaghfirullah, subhanallah, astaghfirullah, jiwo ɓortiiɗo, jiwo ɓortiiɗo, jiwo ɓortiiɗo. Ene ko honto woni ko jiyaaɓe ɓen hisata? Honto? Wonaa nano, wonaa ñaamo, wonaa yeeso. Nokku ko fewtuɗaa wo, ɗo hawrude sonnaajo wirtuɗo hoore mum, bal e ɓurɗo wirtude hoore mum, bal e ɓurtuɗo wirtude hoore muɗum. Ɓee ɗoo, ɓe hawrondir sonnaajo no muyninde. Ɗum ɗon woni sabu ɓe jattanaa neema. Subhanallah, musidɓe, habbe mi yewta en. Goɗɗo goo no ɗo wiyeteeɗo Walid ibnul Mughira, la hawla wala quwwata illa billah. Sino wowleede fii suuso reedu ko haa yi'en Walid ibnul Mughira, habbe taw mi yewta on. No o suusirnoo non reedu, ɓaawo si en gayni non mi yewta on non. Neema ko o joginoo kon e neemaaji Makkatul Mukarram. Eɗen anndi Aamul Fiili, Abrahatal Ashram arno ɗon fii liɓugol suudu Kaaba ndun. Kono ko raɓɓiɗi kon Allahu azza wa jalla halki mo, immini colli no iwri ko nder yiite tiwe, no iwri ko nder yiite, no jogitii kaaƴe, iwɗe yiite Sijjiin, sunni Abrahatal Ashram e ɓen iwtirnooɓe e Abrahatal Ashram, fii yo ɓe aru ɓe liɓa suudu Kaaba ndun. Jooni non nden hitaande ɗon feƴƴi non, tawi suudu Kaaba ndun yirbi, tawi suudu Kaaba ndun duwaama liɓeede ndu darnitee. Ɓe Aarabu ɓen fof ɓe jooɗi, ɓe inni, enen en yii suudu Kaaba ndun ndu yirbi, en jootaa suudu Allaahu on unooɗo yeeso meɗen, immoɗen, regilen suudu ndun. Kala arɗo ndaara tawa feere alaa ɗo, ko maa suudu ndun liɓee, suudu ndun darnitee. Tawde non ibi Annabi Ibraahiima, Annabi Ismaa'iila darnuno suudu ndun, tawi o feeno ɗon neeɓi, suudu ndun tawi ndu yirbi, tawi suudu ndun neeɓataa, suudu Kaaba tawa unike. Arabu ɓen inni jooni ko honno warreten? Ko ko yi'uɗen ɗoo le, ko maa itten fow, fuɗɗoɗen kañum kadi non, e golle ɗen kadi e kesum. Hee, goɗɗo kala inni, "La ilaha illallah, min ɗum, mi tawetaake ɗum." Keron reenaali, neeɓaali hitaande ni, heɓaali hitaande. Ko Abrahatul Ashram arnoo ɗo fii liɓugol suudu Kaaba ndun ɓe halka. Ene ko hombo e mo arta inna memay e ndu suudu Kaaba fii yo liɓu ndu? Goɗɗo kala inni de, "Naa min, min, naa min, naa min, naa min, naa min." Walid ibnul Mughira, o inni, "Min, min mi aray mi fuɗɗano en golle ɗen." Ɓe inni, "Hee, honde tuma?" O inni, "Hannde jemma." Fof yalti. Makkatul Mukarram, ɓe yehi ko dow pelle. Tawde Makkatul Mukarram, hiɓe tumbere pelle, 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 kamɓe hiɓe hakkunde. Fof yalti ko nde saare, yehi ko dow pelle. Ɓe anndi hannde Walid ibnul Mughira halkete woni. Jooni non yo ɓe heddo ton, ɓe halkide, ɓe ni kamɓe, ɓe tawta yo goɗɗo aru, ñorta suudu Kaaba ndun. O inni ɓe jooni, onon yehe, min accol lan nga. Si weeti on ari on tawi lan, mi ñorti, mi liɓi, are iwron sengo, wallo lan. Si tawi on tawi mi maayi, hara on kontinaali de. Si naa ɗum ko heɓi lan kon heɓay on. Fof yalti. Acci mo ɗon. O ari haa ko suudu Kaaba, o ɓaari, o inni, "Allah, ɗe reeni ɗo min ko addi lan. Ko moƴƴintingol suudu maa ndun. Abrahatal Ashram ko addunoo mo, ko liɓugol suudu maa ndun yaha. Min anni an on, ko yo men moƴƴintun suudu ndun." O fuɗɗi, o ñorti. O memi maadi ndin uni. Weeti bimbi fof ari. "Walid?" O inna, "Naam." Woɓɓe ndaara mo, "Ko anni Walid?" O inna, "Naam, ko min ni." "A wuuri?" "E, mo wuuri." "Honto mo?" "Hino moɗa, hino moɗa." "E, mo wuuri." "Walid maayaali. Walid maayaali." Ibi ɗon kadi. Kala wi'uɗo no suusde, ɓe na moodi immo ɗo, a suusa reedu haa ɓuruɗa Walid. Kala holluɗo no suusi reedu, ɓe na moodi fanku. A suusa reedu ɓurɗa Walid. Tawi wonti ko kanko woni piirteeɗo suusa reedu e nder Makkatul Mukarram. Kala suusɗo reedu, ko wi'ete a suusa reedu ɓurɗa Walid. O non, Allahu azza wa jalla tawi fen ɗon kamɓe Arabuɓe ɓen ko ɓe mantorto, ko ɓe anndi neema ko ɓiɗɗo gorko. Kanko o okkora ɓiɓɓe 10 worɓe. Kendeeɓe, moolanaaɓe, ɓe fow hiɓe wuuri, gooto maayaali. Allahu azza wa jalla okkori mo Walid ibn al-Mughira dammi, gelowɗe e na'i, dingira moolanaa ɗum. Tawi o yaltinay ɗi, ɗi yaha Taif ñaamoygol. Taif non hino e hakkunde Makka e Madina. Si mi faayaali, Makkatul Mukarram e Madinatul Munawwar no yaare kilo 40. Ma 40 kilo, ma 200 kilo, mi yeggitii ɗon on. Ala kullin, kilooji 40 no yaare, wi'en, hakkunde Makkatul Mukarram e Madinatul Munawwar. Jooni non Taif hino e nder hakkunde Makka e Madina. Jooni iwoowo Makkatul Mukarram, si tawii ko yaarete Madinatul Munawwar ko 400 kilo, aw on tigi seppay ɗon e Madinatul Munawwar, ɗon e Taif kay, 200 kilo. Si tawii non ko yaarete ko 200 kilo hakkunde Makkatul Mukarram e Madinatul Munawwar, awa iwɗo Makka no yahude Taif, yahay ɗon 100 kilo, musiɓɓe julɓe. Si ko ɗum ɗon, kono ko min yeggiti ko honno e muɗum, kono ko hakkilande ɓuri tabintinde ko 400 kilo. Jooni, musiɓɓe julɓe, Walid ibnul Mughira dingira ko o jogitii kon, ko o jogitii kon, o yaltine ngelooba aramba man, mba yaha yeeso, haa mba hikkoyo, haa mba hewtoyo Taif. Nodda ɓe e diine Islam, yo ar waajoo ɓe. Allahu azza wa jalla newni, o yehi yiidugol e Nelaaɗo on. Nelaaɗo on waajii mo, haa non o wi'i o jaɓi, ɓay o arti yimɓe ɓen yewti mo, haa dal o change position, o yedditi, o fefindi, o wowli e Qur'anul Karim on e dow annabaajo on konnguli kaanuɗi. Allah o inni, "Wa mahattu lahu tamhida." Mi okkorii mo jawdi ɗuuɗundi. "Thumma yatma'u an azid." On tuma kadi mo haɓɓiti yo mi okkor mo kadi, mi ɓeydana mo. Allah o inni, "Kalla, mi okkortaa mo." Fii honɗum mi ɓeydantaa mo? Fii honɗum? "Innahu kana li ayatina anida." O ɗurnike aayeeje an ɗen. O salike peewal ngal. Ɓay tun mi okkorii mo neema on. O salike lan rewugol. O salike neema ko mi wi'i o rewu kon. O salike. Annabaajo on, o jokkaali. O ɗurnike aayeeje an ɗen. Allah on inni, "Sa urhiquhu sa'uda." Mi naadoyay mo felle wiyeteengo Sa'ud, ko nde yiite jahannama Sa'ud woni, yo musiɓɓe julɓe. Oo ɗoo kañum kadi, neema ko o joginoo kon, Allahu azza wa jalla honɗum jatti fow, watti mo jooni neɗɗo jaasuɗo, watti mo jooni neɗɗo mo anndanteedama teddinaaka. Ñande hare arana on, o yehi ko ton o hirsa, ɓay o hirsaama annabaajo on. Ɓe ari ɓe tawi ko ɓe iraa ɗon, ɓe inni, "Walid, ene bintinana en neemaaji meɗen." Azza wa jalla dandu nde o jarribaade en. Yo Allahu azza wa jalla wonu ballo o wallito en. o arkisa en e ngal ɗo peewal, o arkisa en e muɗum, musidɓe julɓe. So en wi en yewtay fii okkanooɓe neema, ɓe yeddi, ɗum en woole haa janngo en gaynta. Kala okka neema yeddi, ko yo Allah o jattu. Ndaaren yimɓe annabi Salih, ɓe okka ngelooba moolanaamba, ko ɗon ɓe ɗaɓɓata ko ɓe ñaama, kono ɗum e ɗum muɗum fa aqaruha. Ɓe hirsimba, ɓe hirsimba, Allah o halki ɓe. Ndaaren yimɓe annabi Lut, nde sonnaajo on, ɓeyngu annabi Luutu, moodi mum ko annabaajo. Yo ɓe ɗofta annabaajo on, rewa Allah o maaya naata aljanna. O woye, ɓe naati e gollal ko wiyetee kon goojigen yaagal, manda on ɗum hayte e pulal, manda ko debbo ti gorko, gorko ti debbo, manda wala kullin. Non dal, ɓe naati e ngal gollal. Tawi ko ɓe ɓeyngu annabaajo, ɗum e ɗum muɗum Allahu azza wa jalla halki ɓe, halkidi ɓe ɓeeɗa. Allah inni, "Fatamasna ala a'yunihim." Min monti gite ɗen, ɓe acci yi'ugol. "Fastabaqu sirat fa anna yubsirun." Subhanallah, mehi gite ɗen, sabu neema ko ɓe wonno e yedde kon, Allah on wumindini ɓe fop maɓɓe. Ɓe reena ko ɓe yahata ton. Ɓaawo ɗon Allahu azza wa jalla halki ɓe. Ndaaren okkoranooɓe neemaaji yeddi. Ɗum si en wi en woole haa janngo en gaynta fii maɓɓe. Idan yo Allahu azza wa jalla dandu en e yettugol neemaaji. Musidɓe, neemaaji ɗin fii yo tabitu ko en duumo e yettugol Allahu on e rewgol mo. Fii yo neemaaji ɗin yo ɗi yahu, ko yo on tigi yeddu Allah on, yedda neemaaji ɗin. Yo Allahu azza wa jalla dandu en, o yaafana en farjireeji ɗin, gooto kala e meɗen o waawa en tabintinde neemaaji ɗin. Musidɓe julɓe, haray ko ɗo wonno ko yiɗnoɗen haaɗude, ɓaawo nananteeɗo ma waktu meɗen on raɓɓiɗi haa ɓurti. Allah wata balɗe men yaawu o raɓɓindingol ni, kono non ñalaande aroyay, raɓɓiɗoyay woni, yo taw en yaafanaama si nden ɗon hewtoyi. Musidɓe julɓe, kala wo ko tawi feewi e yewtere nden, no iwri e Allahu tabaraka wa taala, kala wo ko tawi mi faayi e muɗum, immorde e faljugol e firo, faljugol e konngol, faljugol no wowlirte, faljugol no fegagol e ɗenngal, ɗin non piiji fof ko bani Adama taga tawi timma. Idan haray lan yaafini, wonaa no anniye an ɗum ɗon. Haray non ganndal timmungal ko Joomiraawo on woni ko heerani e nokku ko innuno en, "Wa ma utitum min al ilmi illa qalila." Si tawi Allah on hoddiri, musidɓe julɓe, en e yontere hannde ko émission moɗon Ganndal e Faamu, télévision moɗon o, Jama TV, waktu mo anndaɗo on. Salan sala salminaama, ñalaande moɗon nden woni aljuma on. Si tawi Allah on hoddiri en ñande, aqulu ma tasma'un min adh-dhikri wal ayati, wa salli Allahumma wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو.